إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إخوة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي ونشلمنا ملاول بونغول ونجوراما ونياغناما على مجرى ونحن نحضر بأول الشيال بعد فايدة ونشلمنا ونجوراما نفيه من شلميني كدي دكتور أو إدن دانغال والدتون دن دانغال ليكوشو بتون إدن دانغال جلو بتون worfo min calmini dum inde mudum e yottode mudum min biirum yo Allah jabani en korka min bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam de ko balle de gonden woni balle yo meene men garo hen yo meene wonde hende yo Allah rokku en dum bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin musiddo kedotodo babirado kedotodo jinnado minirado monirado cerno almudo min calmini mo on anne kadi min calminima min juurimama min mbima hande emin gaddamma ɗo henna rogere walla mbiyen haala walla mbiyen tafsirul qur'anul karim eɗen gero firde hen hunde e haala Allah hay sinno en mbawa firde ɗum kam min mbabdi hen kaalen ko mbawɗen hen e mbate bandiraɓe ɓe mbawa naftorade hen. Min gaddanima noon hande simore wonde fayida nde ganduɗa nde ene jogui inɗe nogas. Simore nde ene jogui inde nogas almudum o kaldami o kañumde andi simore nde ko honden. Simore nde alhamdulillahi rabbil alamina kañum Allah haalno e nder qur'anul karim to suratul hijri walaqad atainaka sab'an min almathani wal qur'anil azim. As-sab'ul mathani koy inde deftere nden ɗon jeeya. Al-waqiya koy inde mana simore nden ɗon jeeya. Aywa ash-shafiya ko hen jeeya. Al-kafiya ko hen jeeya. Al-waqiya ko hen jeeya. Kono al-fatiha ko hen jeeya woni suratul fatiha. Suratul fatiha ti woni bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ha ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Nden simore hande ngadduɗen ɗo henna yewrude e musidɓe men ɓe jewren ɓe hen mbason wonde e yewede mbawon heɗade l'islam mum mbawon heɗade nde ɗo simore ko Allah subhanahu wa ta'ala haali hen. Ha kala goto e mon hande so tawi ene juula anda ko Allah haali wawa tawnude e nde ɗo simore. Bandiraɓe julɓe, caggal nde jettuɗen Allah julɗen e laaɗo en calmini dendagal taariɓe en enenne kadi guila e almuɓe ha e musidɓe ha e hoddiɓe ha ko wayno musidɗo men moƴƴo biyeteɗo mami baji en e woɗɓe e woɗɓe foof calminama. Jinnaɓeɓe almuɓeɓe foof calminama. Min goppani hen hay goto kadi min tini kadi ko gonɗon e dow mum ko emin ñaago Allah yo Allah rokku on timminde ko gonɗon e dow mum ko. Eɗen puɗɗo e haade firde simore nde e kattanɗe Allah eɗen mbiya bismillahi rrahmani rrahim a'udu billahi min ashaitani rrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. بندر رجل كن دوني فاتحة أدو فاتحة أدو وني مو خالد بن الوليد لأن الله صلى الله عليه وسلم نلمو يويا ودبيو واجوي يويا ودبيو عندني wonde sallallahu alayhi wa sallam ari yoɓe gar ɓe jebbino toon ɓen ɗon no jiimo nde mbimo nelɗom o holno way o wiɓe inna rasula bi qadril mursili. Min son ƴeewi kam tan no mbawmi yodde ni, son ƴeewi kam e darajam o, son ƴeewi wonɓe caggalan ɓe no mbawi jebde ni, son ƴeewi no mbawmi susde ni, son ƴeewi no mbawmi wonde alliyanke ni, oɗon poti andude nelɗome ko holno woni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum noon jarani ni koɗon namdo ko holon ƴeewe kam tan min saabu almudo ene foti yonde ceerno muɗum. Khalid ibn Walid nde woni ɗon nde ɓe mbi yimɓe ɓen ɗon
ngone jawdin bi bawre bi da neddo mo ko non way mamin ngamdu be jeway posongaaji di be jogi den poisonaaji burdi bonde poisonaaji di ngamdu da di so neddo wobi hen hay so ko wopsande wotere tan saara nay so fini findoro ko laahara be totti dum Khalid ibn Walid be mi so tawi mo bi da ko nalaawo ko gonga mamin ngamdu bismillah ma ya Khalid ibn Walid wi mo da andi ko poison wonno te mo da andi kambe ko be andiraabe poisonaaji ndagumi kaso njarmis kaso kambe be joodi be jeewum fodde segandaaji haydara be jiyaniyam te poison o so neddo wobi hen da ko maayata fodde segandaaji be jiyanam haydara fodde mintaaji be jiyanam haydara fodde euroji be jiyanam haydara be ngari be ndi wallahi min jabina Allah mo ho gonga on hono wete ndima mo on wete ko rasul bil haqqi muhammad sallallahu alaihi wasallam de Khalid ibn Walid arti en artide e ben don himbe fuf arbe e jabi Allah en jabi sallallahu alaihi wasallam ngara sallallahu alaihi wasallam yim ankam ko tagi ndokeda poison arani ko poison kadi jarda o wi ya rasulullah ala ko sustini yalla o do poison so wona won simore woter ne janginda kam ko dentan bawmum jangumi hen tumi hen mbara andi sirruji gondi hen di mbara andi halaka ko hala Allah Allah hejjata e godum ko wona Allah kadi mbara andi poison ko warata ko Allah warata wona poison warata tumi dum hen jarmi dum hen jarmi poison haydara wadani ni ngala sallallahu alaihi wasallam ko holde simore ko jangani mo fatihatul kitab mun jangumi do jodo mbate de simore ala fayda wadi fayda ndedo simore bandirado ndi woni ngala sallallahu alaihi wasallam wi la salata liman lam yaqra al fatiha kala mo ngamduda o juli en wayi fatiha tay jangani fatiha njuru mun sallallahu ala wayi fatiha ala wayi jangudu dum njurda an tay bida jangani fatiha ala njur ma bawa sallu tan la salata liman lam yaqra al fatiha ndedo simore subhanahu wa ta'ala ko andini hen hore makko ko andini hen sifaji makko o yetti hen hore makko o yetti hen kadi jiyaado makko jiyaado makko yetti ma hen jiyaado kadi yetti hen jiyaado fof e ndedo simore ndedo simore Allah holli en kanko woni jeedo windere nde ndedo simore Allah holli en nyaloma darga ala kalawo ala chusba halde wana cierno wana waliyu wala annabi ko Allah tan suusi halde la sema lambe be ala benke kalta so wana mo Allah wi en ala be yo hal ko en ala dum sallallahu alaihi wasallam on tan suusi halde den Allah wi limanil mulkul yawm limanil mulkul yawm hande hol jeedo laamu hande hol jeedo torofe be lillahi wahdul qahhar wala be bi ala hay gor jabata ko Allah jabo hore mum be lillahi wahdul qahhar min Allah goto polo o hande ko min tan do laamu on fof ko maccu dum bandiral julu ndego simore ko ndedo min gaddama e nder simore ha joni Allah andinma al jama'atu dental ene sohla e kala saha sabu manan e nder aya qur'an no firida ni ngandiram e nder simore ndedo ma Allah andine wonde kanyum tan podda rewde kono a fata rewde goddo mo wona Allah subhanahu wa ta'ala e nder simore de ma Allah andine e tikkani ma Allah andine kadi be majjini majjube e tikkinabe Allah hunuma beedo hotero tagal mabbe saari wi tagal mabbe ka majjo ndar do simore ma andu dendangal qur'ana nati ndar ndedo simore ndar ndedo simore dendangal ko woni hen ko nati bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim fof nati bismillah bismillah fof nati e onon ba onon ba jogi kala kala jomiral subhanahu wa ta'ala hay ndedo simore be mbi ko makka ne jippi be mbi ala ko madina simore ne jippi be mbi ala simore ne jippi ma makka kare jippi ma madina ne nala sallallahu alaihi wasallam won tonde so yimɓe ne njuulatno kuccitino ko baytul miqdas ene mbiyat ɗum jérusalem tonɓe kuccitino simore nde nden jippinomo to ndeɓe ngari to madina to munawwara subhanahu wa ta'ala winnala sallallahu alayhi wa sallam fa walli wajhaka shatra al masjid al haram hankadi kuccinonala ko jérusalem joni huccit o kaaba o woni ɗo hankadi qibla mon yo won toon yimɓeɓe gulniron paari hankadi oga bangane kuccito ɗon ɗon kadi ɓe mbi simore nde jippima ndeke simore nde jippima makka kadi simore nde jippima madinatu munawwara kadi simore nde ko ay jeedi di mbadi ulama o tafsir e bi lurdi hen bare bismillahir rahmanir rahim ko simore nde jeya walla bismillahir rahmanir rahim jeya ka simore be bi ngata ko bismillahir rahmanir rahim ko aya alhamdulillahi rabbil alamin ko aya arrahmanir rahim ko aya maliki yawmiddin aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ihdinas siratal mustaqim aya siratal ladzina haka sawna aya wa aya jeedi sawatti bismillahir rahmanir rahim be bi ala bismillahir rahmanir rahim ala hen so bismillahir rahmanir rahim ala hen non ndaka alhamdulillahi rabbil alamin ko aya arrahmanir rahim aya maliki yawmiddin aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ihdinas siratal mustaqim aya siratal ladzina an'amta 'alayhim aya ghayril maghdubi 'alayhim waladhdallin aya ala kulli halin to usul deftere wehene nashrul bunud
في مراق السعود وليس في القرآن تعز البسملة وكونها في الخلاف نقلة. سعيد نشر سيد إبراهيم العلوي ما تقولون نبي بسم الله الرحمن الرحيم جاءك القرآن وأما قول سورة النمل أم هن جاء كهدي أي موجة وكلا سمارة نعربا يدوي شابي مورن شابي كلا سمارة نم بسم الله الرحمن الرحيم جميرا دوي بسم الله إن put أريما إند الله بسم الله إن put أريما إند الله الله إن دوجي إن تشحن دجاني أجاني واترني أمفتدم هاي بوت أنظارم سونا كمكو نرى صلى الله عليه وسلم بي ألوي من أحصاها دخل الجنة كركني واسم الله الحسنى أونك كنار الجنة الله الرحمن الرحيم ملك كل السلام حاجسا كركني دون كنات الجنة من بندار كتر تتبي أوابا إن دال تشحن دجاني أجاني وفير كوني جا كوني دارم sabu nira sallallahu alaihi wasallam bi allawi kala ko nirum ko kana aljanna e der den non inde fof non inde pour de monde ko allah dum tagina makana be nandi nira sallallahu alaihi wasallam men garo dum e tafsir garo yo joma o holno wete nira sallallahu alaihi wasallam wi ko allawi kam sami namda mo jom mono wete yam bi allah ko allah wete dum woni qul wallahu ahad dum men gayto e tafsir men garo yo jomira wi bismillah in puddori ma inde allah arrahman jom yirmede hewnde hupti dinde julbe e heferebe fof aduna do allah ko jom yirmede hewnde hupti dinde woni rendinde julbe e heferebe fof bo aduna do yalla ay do an e kefe o poti o yirmede do dum to kefe o ne nyama na nyambe tani o ma yarno nyambe tani balni o mo jogi milliardu di adugaaki balni kam o burma andude aduna o sabu allah ko ya'lamuna zahiran min alhayati dunya bowal aduna o fof ndo kam en ko heferebe be kambe ngandar dum kono non to laagar to be kebata ton haydara an jullo onon sa woni do ina arjugi jawdi kadi adi ar wadde hen kadi ka jullo yetto allah so tawi non ka jullo ala jawdi kadi yetto allah sabu nala sallallahu alaihi wasallam wi najami isra mi'rajje najami to jomum bodo abdiya jullere mi yurnima aljanna tawmiton ko wasbe be buri hewde to aljanna to ndaka sa woni basu yetto allah sabu an hande ko logement vip to aljanna di to kaji hen ton sabu allah hada hama do ene nemade ha haljita kadi hama to ene nemade doko bandirado so tawi kala ka ala hamdinu wi alhamdulillahi ala kulli hal sabu anda so allah wattina ma galo holno bayata an galo wi alhamdulillahi rabbil alamin anda ko tagi allah won ma galo so allah wadi ma ka miskin anda holno bayata alhamdulillahi jomirado wi arrahman ko jom yurmene hewne hupti dinde julbe e heferebe fof do aduna ko dum tagna la sallallahu alaihi wasallam wi ad-dunya jannatul mu'min الدنيا سجن ان الدنيا سجن المؤمن وجنه الكافر الدنيا سجن المؤمن وجنه الكافر وي ادنا كو الجنه كافر كونو كاسو جولو الجنه كو كاسو جولو كونو الجنه كافر كافر لو سو وني الجنه هي نو تخمي تو ريدني وي كونو كون الجنه ني kono jullo so woni aduna no way faadi hedini war kono gondo kasoni kono tasko haalaka ko firti firti ko laakhara ko aljanna aljanna o jeddi dum jeddi dum ko jullo wa amma kefero ala ton place yo alla namen aljanna bi ya rasulillah allahi arrahim ko jom yurmene hewde hero rinde julbe tan to laakhara yurmene wonde laakhara nge jeddi dum tan ko jullo bandiraado jullo ko jullo so tawi ana julata wa fi yaw da warama wiide kam ci kam tijani nge kono a wirdata ayda serame mojjube a julata ina labo a respectane hay waktuma a wana julu sahal wala tijaniki biya ka julu a julata a horata a askata a muddata a rewara allah jokora enam biya ka julu a funti horma sabu ngara sallallahu alaihi wasallam wino ko sirni en hakkune men heferebe ko julu kala mo julata ko kefer yu allah wallu en julu den bi jahi rasulillah arrahim ko julu men hewne hero ride julu batan to lahar jomirado wi alhamdulillah dendangal jettode ngodani allah dendangal jettode ngodani allah no tuba ko yettirta allah ni wala mo yettirta ni ko merci o wiata o rewira ko thank you o gangel ko ajarama o rewira ko merci e goddum e goddum e goddum arab no wi shukran dendangal jettode ngodani allah kala ko neddo ene weltoro ha yetta neddo o ngam jettore wodani allah sabu so wala no allah arokata on saka on yettuma so wana ma allah on rokkatama saka ada yettuma alhamdulillah dendaga jettol ngode ni allah wala ma wut tafsir mi yettol de allah yetti hore mum allah mi ndi qur'an mum kadi bi alhamdulillah hakay sabu allah wi asbabu ji jeedidi min tagidi men
legal jeedi de min tagi dum e balle jeego jaram balle jeego dido asama wosh hol meddi de poto asama hol meddi de poto leji jida ko ni werti ngarda gonda hen o do jomirado balle jeego mo tagi dum walidi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam balle jeego tegoy balle men de wana balle tonde parce que enen balle men de e balle la xer de jida wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu ujunere dubi emen tola harto ko nyalama goto alfi sana ujunere dubi emen enen balle men den jari ni tola harto ko nyalama goto kono de alla tagara asma wujdi leedi di ko nyalawmaaji men dido jeegom na jari ni dido nyalawmaaji hena togi asman hena togi leedi kanko subhanahu wa ta'ala o yi harmo alhamdulillah na do ari taga ene wuri ad jogina pamani timmi juude mani timmi kwaade mani timmi awana mumu awana pado hadara mankira ka ka tugule toxel ala waya sabu ka miskin ala waya sabu ka gonno kay metti ala waya sabu ka celibataire ala waya hokko waya hokko waya ta mata jawal warema no mbada ni kon jogida ko won mayeno dum nonto haydara la non ndeke wi alhamdulillah rabbil alamin min demi alhamdulillah rabbil alamin na do ko ma ndiya dum ajarama alla yi hore mum ko mi yedi yettudi jiyaado mum yetti na sallallahu alaihi wasallam yetti ayyubu ni'mal abdu innahu awwab en jetto de nekof lillahi wadani ko alla alla holon rabbil alamin kam ko ne jeedo windere de al alam kullu ma sima allah alam kala ko wana alla ko univers kala ko wana alla ko alam ko tagoti alla tawoni tago mo tagaka mo ala do fuddi wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu kam ko adi kam ko wattinto kam ko feeni kam ko suugi subhanahu wa ta'ala kam ko woni deug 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 mbir chapatule mo ngamda o hay goro meeda dikadum sahani yandi dum kam subhanahu wa ta'ala rabbil alamin kam ko woni jeedo bindio bandiraado enen jinno jukkule ha simorde gasa kadi min jukku simorde suite garo inshallah be min jukkum kon non ene wayno cameraman on non hollami wonde kon jukki non e waqtu ni ko nana gasa kon bawr tan en kebi hen ha sego dum do en jetti hen allah dum non goto fof sene nyama yewi bismillah ittira jungo ma nyama sarna suruma bismillah sarna tarabde bismillah sar wonde ko dagarema bismillah kala ko madrasa jetta ha sego kursuma bismillah kala ko matta qulu dawman bismillah toujours biye bismillah bismillah kala kar jetta sa yi bismillah an e shaytani on badaradu kala kar jetta sa wi'ani bismillah an e shaytani badaradum haysuno ko sar wonde jum suruma sa wi'ani bismillah andu an e shaytani badaradum so bingel ngel jibinam sa di wona ko kaangal walla jamaa balebe walla goddume goddumaaji dum non nabi yo watte hakkilimo allah yo qaddimu li anfusukum bandiraabe non kaano do halaka ha nyalama kartu inshallah ha joni mi en jokku hal haario to jika mo ganda do jogi namdal e way namdare jiddi jokkulirde man e way wadde 77 241 03 34 jiddi jokkunirde men to bangi namde wa wadde 77 365 34 86 o do numero matini mi halde o won whatsapp 77 365 34 86 bandiraabe yalla rokke naftoraade ha jam inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.